joti ɓiɓɓe fulɓe fuu joti malinaɓe fuu joti neɗɗo min woni fuu jama o fuu mi heeɓi keɓe Allah holle en ma wuuri ya rabbi Allah holle en tokora ñalande Allah en juul kewɗe tawi eɗen ɓeydi e ɗum taake Allah ɓumno leydi men ndi enen fof eɗen andi no leydi men ndi woni hannde ni ñagoto Allah e nelaɗo muɗum Allah wartir jam e Mali o ñagoto Allah e nulaɗo mum do Allah hokki en kellal e ñumbala ko e battane rabbi ya rabbi ya Allah Allah barkin leydi men barkina ko gonduɗen ko fu ya Allah suuro Allah reen